jam waɗe mon musidɓe tedduɓe walla jam ñalli mon fawi ko e waktu mo gonɗon eno gondiriɗon oɗo saaha ko musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall journaliste ɗo radio mon radio kabaruji coftal pulago Guinée Bissau en gari hande kadi addude kadi actualidades ɗum woni kewkewuji baɗɗi toon to Guinée Bissau e yontere e yawtude nde eɗen gandi kewuji kewɗi mbaɗi toon e oɗo waktu tawi kadi ko baɗɗi fayida ko poɗɗi kadi hollitede kadi windere pulago. Gila tan e nogas e nayi lewru octobre lewru septembre jafuɗon oɗon gandi Guinée Bissau wurtini ñalawma jeytare muɗum tawi kadi ko e tawtiragol hono hooreɓe leyɗele kewɗe gila e Afrique kañum kadi yimɓe ɓe ganduɗa ko jaagoɗo hono ministre uji kewɗi ɗi ganduɗa kadi wona Afrique naɓe tawi ko Europe naɓe jaati e koye mumen ɗin ɗon kewuji noon ko kewuji garɗe ɗi ganduɗa hoorema garduɗi gam momtude yeeso furɗugo ngo Guinée Bissau joguino a sikki ala gueɗe Oumar Sissoko Mballo jooɗi ardi leydi Guinée Bissau eɗen gandi mbaylude mawdi waɗi to banggal jalbinde yeeso Guinée Bissau tawi ko furɗunogo saabu hanki won hen sa wi ɗum Guinée Bissau namdotoma Guinée Bissau kam hoto tawete walla Allah sago tan anda hol leydi ndi Guinée Bissau takkodiri ha wawa famde tigui e leydi Guinée Bissau to tawete ala ko haali noon to banggal fulɓe wiyede so tawi fulɓe ena toon walla ngala toon ɗum ɗo foof hande yettode wodani Allah ɗum Allah momtani en ɗum seɗen kala noon e ɗin ɗon kewkuuji on saaha puɗɗotoɗen tan ko ɗo mbiɗen nogas e nayyi lewru septembre maydu ndu eɗen gandi mbiɗen ko wayno hooreɓe leydi Macky Sall hoorejo leydi Sénégal tawtoranoma ko noonne kadi Buhari hoorejo leydi Nigéria tawtoranoma ko honnoon kadi premier ministre mo Togo tawtorama ministre des négociés étrangers woni jagoro kalfinagal ko fati kafe caggal leydi ngal Portugal kadi tawtorama ko honnoon kadi jagorgal kalfinagal ko fati kafe caggal leydi ngal Libéria jaati e hoore muɗum tawtorama kono noon paamen kadi hono tawtorogol hoorejo leydi Mauritanie kañum kadi waɗi hen batte no feewi wonno balɗe ɗiɗi timmuɗe o waɗi toon o ardima gam hesɗitinde kadi beldal gonnogal hakkude leydi Mauritanie e kañum e leydi Guinée Bissau e nder muɗum noon eɗen gandi ko adinde oɗo Oumar Sissoko Mballo o suutata konngol muɗum gam bismade kadi e nadde kadi e ko faati tigui e ñalawma jeytare leydi Guinée Bissau eɗen gandi ko adi fof militaire uji ɗi e kinɗe mum foof no fotirno eɗen gandi mbaɗino kadi hono défilé muɗum yimɓe kadi jii hen taw ena tawtora hen yimɓe hewɓe tawi ɗum ɗon waɗa koto stadium mo 24 mo Bissau Oumar Sissoko Mballo nde o suuti konngol makko ko ɓuuri fof fayodinde hen caggal bismademo hoɓɓe arɓe ɓe e kadi e hollide kadi darnde ɓiɓɓe Guinée Bissau dari ha nde ɗo jeytare wawi dañede e siftinde yimɓe kadi won heddiɓe toon caggal to ladde to ɓen ɗon musidɓe tedduɓe ko toon maayi ƴiƴe meje mumen ko toon dufi sababu nde ndiɗo leydi wawa jeytade kanko Oumar Sissoko Mballo o wi sen ciftori ɗum firti ko eɗen poti andude oɗo saaha mo gonɗen o ko wiyete politique ko wiyete sumgoji élection ɗum ɗon gasi heddi ko golle ɗe noon ko min e onon kala goto men foof ene jogui ko foti wadde sen mbaɗi ɗum sikki ala mayen jottoɗo paaɗen ɗo ɗum ɗon ko konnguɗi baɗɗi fayida nde o tawno kanko Oumar Sissoko Mballo hoorejo leydi Guinée Bissau o noddi ɓesgu Guinée Bissau tenti noon ko wiyete ko landaji ɗi hono parti ji ɗi to banggal dawrugol o wi ɓe ƴettu ko wiyete luure ko ɓe joña ɗum banggue ɓe ƴetta ɓamtare leydi Guinée Bissau ɓe mbaɗa ɗum yeeso sikki ala ko ɗum ɓurno battinde e hono konngol ngol o suuti faade ɓesguɗi ɗi tawi noon kadi koye tawtorede jandiyankoɓe ɗe leyɗele aduna kewɗe no feewi
ko wona ɗum ko jettor mawɗo kadi ummima e nokkuji kewɗi eɗen ciftori hay o mo ganduɗa ko kañum tigui woni jagorgal kalfinagal ko fati e kafeje caggal leydi Amérique kañum tigui holliti wonde to haqiqa yimɓeɓe ene poti darade hande haaɓe guitta ko furɗuno e yesso Guinée Bissau heptine international taw fof ene heptini ɗum yimɓe jaara yesso beele ma jaam ene wawa duumade e nder leydi Guinée Bissau ko wona ɗum ko ɓuuri battinde kadi e waktuji jawtuɗi ɗi ko jillu mo ganduɗa hade min nadde jillu ngun ni mbiyen taw ñalawma hono jeetade Guinée Bissau caggal nde battu ngu fusi ɗon eɗen gandi holto ɓe payi ko toon to ganduɗa hoorema ko ɗon tigui woni bedda hono kallu mo ganduɗa ko oɗo o biyeteɗo Macky Sall woni ko innitira ɗum on ɗon bedda kañum e bedda kadi mo ganduɗa innitira ɗum ko Buhari gardiɗo leydi Nigéria te kadi eɗen gandi ɗum foof tawete ko e nder hakkude capital o jaati e hoore muɗum innirede noon Macky Sall hoorejo leydi Sénégal on ɗon bedda addino caɗele seeɗa nde wanno won yimɓe ɓe ganduɗa nanat hunde walla cikka ɗum tan taw kadi ko yakoraɓe ko ardiɓe joomum nanna hen konguɗi ɗi ganduɗa janggo so tawi wona ko sikkuno ko wonno en addana ɗum gacce ko ɗum tigui woni ko yani toon nde tawno ne ɗum waɗi landaji ɗi woodi ni ɓe ganduɗa bittani ni ko ngar kay kaali e radio kolliri wonde holno Oumar Sissoko Mballo momtirta inde goto e haɓetenoɓe hono ancien combattant won antique combattant guinniranoɗo on ɗon bedda o itta ɗum ɗon nden ɗon inde o watta hen inde Macky Sall kono tan ngal ɗo jajarugal kalfinagal ko faati kay kafeje nder leydi ndi kafeje leydi ndi jaati e hoore muɗum e poudre local jaati e hoore muɗum o holliti wonde ɗum ɗon wona gonga saabu yimɓe ene jogui caɗele ha hande wawde kay sernude ko wiyete ko bedda e ko wiyete ko lawol ɗum noon nde o haali ɗum sikki ala hakkillaji luttima hen o wi ɗin ɗon nokkuji ɗi Macky Sall innira e nokkuji kadi ɗi ganduɗa hoorema Buhari innirama o wi ɗin ɗon nokkuji hay lawol gotol ɗi meeɗaka innirede hay goto e nder ɓiɓɓe leydi Guinée Bissau ala ko haali noon ko wiyete ko ɓen ɗon ko yimɓe hono haɓetenoɓe haɓaniɓe kay gam jeytare leydi Guinée Bissau ko ɗum saabi noon nde ɗum yawti kadi mbiɗen ko ɓuuri labtude kadi to banggal golle jawtude e nder leydi Guinée Bissau ko jillu ngu ganduɗa waɗi ɗum ko Mohamed Youssoufou gardiɗo hoorejo hono gardiɗo leydi Niger eɗen gandi ko ɓooyani ko kanko ardino catal CEDEAO on ɗon wutte noon o ɓoori ɗum o hokki ɗum hoorejo leydi Ghana ko on ardi ɗum oɗo saaha kono kanko o ɓornimo wutte kadi ɓurɗo kadi ganduɗa hoorema suusde nguleki e suusde jangol ɓurte teddugal kadi ganduɗa hoorema tawi ko e lonni oɗo saaha woni ko o woni e nder noon o ari Guinée Bissau jillu makko kono ko jillu cehilagal o wi kono kadi jillu golle cehilagal ngal ko hakkude makko e Oumar Sissoko Mballo hakkude makko e leydi Guinée Bissau jillu golle ɗe noon ko hakkude Guinée Bissau e aduna o no fotirno ɗum woni so en mbi on walla mbiyen en mbi loni ko ɗum sabinde o yetti kanko Mohamed Youssoufou o adori foof ko yaade toon to Guénale hono berɗe ɗo ganduɗa ko ɗon tigui hono gadduɗo indépendance kokkuɗo Guinée Bissau indépendance hono indépendance Amilcar Cabral toon to Moura jaati hoore muɗum ko toon tigui o yeehi kanko Mohamed Youssoufou gam lelnoyde toon ko wiyete ko hono haɓɓere Fulor haɓɓere piindi nde ɗum waɗi noon caggal mum Oumar Sissoko Mballo jaɓɓimo toon to suudu o laamordu to e nder noon konguɗi maɓɓe ɗiɓɓe cuuti musidɓe tedduɓe ko konguɗi baɗɗi fayida no feewi wan noon o ari o jaɓɓama kanko Mohamed Youssouf kono noon kadi teddugal mawgal e weltare waɗi nde tawno o darima o wi omo mawo daro sikki ala ko ɗum kadi ene jaa e ko ɓuuri addudemo ngam kuugal hono cinqonji baɗanoɗi e militaire uji ɗi ganduɗa tawtoranoma e caɗele hono golpitistaɗe hono coup d'état mbaylude laamu ko waɗano to Guinée Bissau 1 lewru avril e hitande 2012 o ari noon ko yurnade holno ɗum fotata ittirede te kadi o fodi ɗum woni o aadima ma ɗum itte ha laaɓa ɓen ɗon hankanti goto foof rutto e golleyaji mumen yiilo kala no yiɗiri kadi firlitoro kala no yiɗiri nde tawno hande jaam arti e nder leydi Guinée Bissau ɗum ɗon noon nde Oumar Sissoko Mballo nde o jokkodiri e jandiyankoɓe e on ɗon waktu jaati e hoore muɗum ɓe namdimo o kamɓe jandiyankoɓe mbi Oumar Sissoko Mballo an noon garangal Mohamed Youssoufou holko firtata
o wi so tawi ina firta ni ko heewi o wi kono ko ɓuri laatude hen ko firti ko hande Guinée Bissau heptinama internationalmente firti ko aduna o foof hande heptini e Guinée Bissau wonde Guinée Bissau naati kay e deejre en jawti kala ko yawtuno caggal en jejjiti ɗum en goppi ɗum caggal en taggi ɗum ɗum woni en ñongi ɗum hande nde ko woni yeeso men ko darade beela jaam ena duuma e nder Guinée Bissau désenvolvement noon o woppirani ɗum caggal hono yatirde yeeso to banggal économie ɗum woni faggudu e to banggal rendudu e ndentago jaati e hoore muɗum hono no kayi no haaliri Oumar Sissoko Embaló ko wona ɗum koko ɓuuri yodde ha hande ko e kewkewuji ɗi kono noon ko en caggal nder ndeɗo yontere yawtude nde eɗen gandi oɗo mo ganduɗa kañum woni ambassadeur leydi Portugal o ari lomtade gadinoɗo gonnoɗo ɗon o kankone o ƴetti ɗereli makko hono kayitaji makko tugnorɗi ɗum wiyete crédentiaji makko o totti ɗum Oumar Sissoko Embaló e hollude noon woni sababu addudemo ko tengtinde kadi ɓoggi hono ñernude ɗum woni tengtinde ɓoggi cehilagal hakkude Portugal kañum e Bissau ko hon noonne kadi e Guinée Bissau ko hon noonne kadi ambassade France kañum ne addi kayitaji muɗum hono crédentiaji muɗum enen mbiyate pular kayitaji tugnorɗi o fawi ɗum e juuɗe Oumar Sissoko Embaló o wi noon o ari noon ko gollude ngam jaam daño e nder Guinée Bissau kadi désenvolvement daño hono yatirde yeeso to banggal faggudu e to banggueji kala e tengtinde kadi cehilagal hakkude France e Guinée Bissau kono noon o tengtini kanko garagal makko ko golle holno Guinée Bissau wawata yatirde yeeso ko wona ɗum ko kadi eɗen gandi gueɗe kewɗe mbaɗi taw ko gueɗe payodinje kollirɗe en wonde hankkadi nan ala ko heddani Guinée Bissau sowona tinnade beele jaam ena duuma e nder leydi ndi kono noon kadi beele faggudu ndu ena wawa taggitade faara yeeso musidɓe tedduɓe e raɓɓinɗinade tan nde tawno gonɗen ko e yewtere meɗen ko wiyete actualidades firti ko kewkewuji baɗɗe nder Guinée Bissau e yontere yawtude nde ɗum noon nde wonno bandiraɓe kala ena keewi rewidade hono jewte meɗen en jiiɗata hono junnade hen kono tan musidɓe tedduɓe eɗen gondi ɗo studio meɗen ɗo eɗen gondi ɗo e journaliste aɓe moɗon ko wayno Dieynabou Balde ko on ɗonne kadi karalla o Ousmane Balde ɗum noon no kewɗen wiide kala gonɗo e jaam woni e sago muɗum yo taw ko wimi e mbimi e mbimami ɓuuri kono enen foof en denti kadi en ñaaguima nde Allah waɗata kadi hokka hono Oumar Sissoko Embaló hoorejo leydi Guinée Bissau nde hokkatamo kadi muñal e haqqilantagal timmugal eɗen gandi omo jogui ɗum kono noon wallamo kadi e newnanamo o daña gollidiɓe kadi joguiɓe firde e joguiɓe anniye e fandare hono ko o jogui ko beele ma golle ɗe jaara yeeso haade men yaltude ko ɓuuri himmude e oɗo saaha hanki en jii wonde hollirama wonde fodde blokuji 11 hono boyli 11 pétrole taweteɗe e nder leydi Guinée Bissau goɗɗi won hen ko e maayo ngo won hen ko e dowri ndi kono noon fodde 11 kam signama autorisation hono yamirore hokkama yo Guinée Bissau o gollir ɗum yo fuɗɗu gollude de e nder ɗin ɗon golli boyli 11 o hen boyli tati ɗin ɗon ko société goto taweteɗo to hono Guinée équatorial ko kañum jogori fuɗɗade ɗin ɗon kam ko caggal tan so tawi yeehi ha ko wiyete boros coronavirus dartini ñekku muɗum boyli pétrole Guinée Bissau ma ɓame gollede oɗon gandi Guinée Bissau ko wasde deede haɗi ɗum alɗude kono ko leydi wonde fayida no feewi ene jogui pétrole ene jogui phosphate ene jogui diamante hono jama ene jogui ndiyam kam oɗon gandi ɗum kam mankani ala noon ko haali ko wiyete kaju o hono kajuje ɗe ɗum noon ko jaam o on ñaguiɗen Allah beele ma o duumo e nder leydi Guinée Bissau ko musidɗo moon Cheikh Oumar Sall musidɓe tedduɓe journaliste moɗon yanti kadi ko escritoire e poète woni kadi ko kanko tigui woni directeur hono radio kabaruji teftal pulaar Guinée Bissau ardi kadi e journaliste aɓe moon heddiɓe ɓe kalɗen nane gam yettinande en hono oɗo ko wiyete ko actualité hono kewkewuji baɗɗi toon to Guinée Bissau e yontere yawtinde musidɓe tedduɓe on jettama